Mi yii kadi yimɓe goɓɓe an toon e haala pulaaku waawa hawrude, pulaaku yahata yeeso. E ko ɗum haalata ɓe yimɓe? Bon, yimɓe fof no kaala ka. Ɗo pulaaku hawri fuu, a yiyan ɓe ndonkan faamrude. Parce que Allah hokki en fuu. O hokki en keewal, o hokki en jawdi, o hokki en hakkille. Mais o haɗay en kawralde enen kadi koye men. Ko kaɗirinɗen koye men de, enen ngoni njaɓata ardundurde. So maani ardi, yimɓe mbosi fuu mbiyan min kam maani artaaka. Min kam waddata e ni e maani. Ɗum ko enen kadi hoore men kawral. Woɗɗi kawral ngal ingal woni warde. Woɗɗi ko wiyetee en kawrata ko, so Allah jaɓi en kawran, sabu so neɗɗo ñaami keeŋan, ñaami hannden, hatta ɗum ñaamde janngo. Woɗɗi batte en kawray keeŋan, en kawray hannden, subaka hatta en hawrude. Sabu so tiiɗalla wari e leñol, tiiɗalla inan ganndi on. Miɗo sikka so on njelay haldude e batidinde e wiidude, fuu kawral waran. Sabu on tawan on fuu hakkille wooto njogiɗon, huunde wootere njiɗɗon. Woɗɗi miɗo sikka on kawran so ɓooyi. Kawral du no wara, so Allah jaɓi. Ok. E ko ɗum jogiɗaa hono tinndinoore, ko ɗum jogiɗaa kokkata pulaaku? Ko mbiyatmi pulaaku tan, tinno e kawral, tinno e muñal, tinno yiɗondura, jokkondura, wallondura. Allah hokki en ko tiiɗi, o hokki ko o hokkay fay tubakuuɓe. Tubakuuɓe no keewi, ka tubakuuɓe pays fuu a tawan ko ɓuri heewde ɗemngal mum haalata. Mais enen Allah hokki en eɗen ngoni ley pays ŋaaji, ley leyɗe keewɗe, ka ɗemngal gootal kaaleten. Fina tawa gooto njogiɗen, gollal gootal njogiɗen. En fuu eɗen njiɗonduri, eɗen njiɗi leñol ngol so a ndaari. Sabu pullo fuu so yii pullo no seyoroo pullo. Jonde so wari en mbii ngare kawten ɗo, ko ɗo woni problème. So wanaa ɗum, pullo fuu no seyoo pullo. Hannde min mi immoto ɗo, ɗo njaami ley adunaaru ɗo fulɓe ngoni fuu, miɗo jogii njaatigi pullo. Miɗo jogii ɗo ngonanmi. Mi hulataa, mi howlataa. Mi heɓan garanoo kam aéroport, mi heɓan naɓoo kam suudu mum, mi heɓan balloo kam ko kaajaami ko. Woɗi ɗum ko fuu batte pulaaku. Allah hokki en ɗum, hokkaali leƴƴi keddiiɗi ɗi. Leñol walaa ley Afrik ɗo, baawngol yahde ley pays ŋaaji fay ɗiɗi, njalta leydi ma, njaha leydi ngonndi de leydi ndin, siima on mo tawɗa toon teddinina yiɗe batte muɗum sanaa fulɓe. Woɗi fulɓe tan keɓi ɗum. Pulaaku o no haani tinnaade, e huutoroo ɗum, yalla eɗum nafa en, tawee wanaa keewal puyngal, naa anndal puyngal, naa hakkillo puyɗo. Ɗum eɗen kaani ittude meɗen. Ko woni anndal puyngal e keewal puyngal e jawdi puynde. Allah hokkii ma, a huutoraaki, a naftoraaki. Ɗum woni ko fuuyi. Woɗi eɗen kaani elde Allah tawa puynam ɗan ta tawe e meɗen. Hono mbirte eɗen ƴoƴi noon, tawa ƴoƴre men nde woni nafoore en, wonaa nde torroore en. Ɗum mbawmi wiide. Ok. E ko ɗum haalnata autorité Mali? Ko mbiyatmi autorité Mali, sabu so a ndaari ñande ley batu amin ko, ko min kaldi e ko min kawri, min kolli ina haani min njiida e hooreejo leydi o, ɗum woni Assimi Goïta. O suka, min sukaaɓe. Duuɓi seeɗa woni hakkunde amin. Min duuɓi 4 o hecciri kam heewi fof. Min kolli miɗen kaani yiɗde e hooreeɓe diina leydi ndi. Min kolli miɗen kaani yiɗde mawɓe pulaaku. Min kolli miɗen kaani yiɗde e hooreeɓe politique Mali. Min kolli du miɗen kaani winndude lettre e hono ko gouverneur Bandiagara waɗi ñannen ko. O hawri e Youssouf Toloba, Donsanke, mo walde muɗum fusa illa 2019, sabu eɗen anndi kamɓe ngaɗi masiiba gon Ogossagou. 2019, mars 2019, gouverneur o yiidi e makko, yalti e télé, faɓe kokkondiri trophée ŋaaji. Ɗum metti min sanne, min mbinda e makko lettre, min kolla woɗi walde nde heddaaki, haana katin laamu yaa, tawa no anndani ɗum no gollide e muɗum. Woɗi laamu o holli kamɓe ngaɗi bonanda gaɗa toon o, ɗum waɗi so sankiti walde maɓɓe. Woɗi ɗum miɗen ngara waɗde ɗum kasi. Min kolli ɗum miɗen ngara 23 lewru ndu ɗo, waɗde conférence so Allah jaɓi, hollude metti amin ko waɗi Ogossagou, de faa han waɗɓe ɗum ɓe ñaawaaka, faa han ɓe caraaka, faa han iɓe ngoni waɗde ko weli ɓe, ɓe njokki warde fulɓe. Fulɓe ɓiɓɓe leydi yoɓooɓe lampu muɓɓen. Ɓe laamu haani reende, ɓe haani haybude, ɓe haani suurude. Iɓe ngoni, iɓe ngaɗa ko weli ɓe faa han. Ɗum du miɗen anni waɗde. Laamu Mali o min mbiyan ɗum tinno, tinno, tinno faa laabi tati. Sela masimbinde ɓiɓɓe fulɓe, sela warde fulɓe, sela egginde fulɓe. Tinno annda fulɓe Mali ina keewi. Annda fulɓe Mali ina njiɗi laamu Mali. Annda sitta ɓe ngaɗu ko pullo Mali yappirta hutirto laamu Mali o. Ñande fuu ɓe perdi pulaaku Mali o. No ɓe pilo Mali so ɓe ndonka yiide Mali. Ɗum mbaawmi wiide. Ok. E ko ɗum hakkilo, ko ɗum jogiɗa, ko ɗum miilinta pulaaku ñande warta? Ñalaande warande. Ko ɗum miilinta pulaaku? Pulaaku ko ɗum warta laato ñalaande warande? Pulaaku, ko mbaawmi wiide tan, pulaaku, so Allah jaɓi, tiiɗalla woodi ka en kisan. En kisan, en ndeenoto. En keɓan ko njiɗɗen ko. Njokken duwaaw, njokken golle, itten kulal, ndaroɗen. So neɗɗo huli, wiya kulɗo laamataako, dofe laamataako. So neɗɗo huli reedu, hisata nawɗo, hisata wareede, hisata wiyeede. Neɗɗo sana daro, darna hoore mum, holla kam kay ko Allah waddi ko noon nanngirta. Tinnoɗen, cuusen, daroɗen. Nganndoɗen ko ganndi en ko. No huunde foti semmbe fuu, so nde gannde keme a gannde kene fuu, dañan ko bonnanɗaa nde, dañan ko nde bonnanii ma, on njotto kaaldon. Mais so ñannde fuu neɗɗo wari fuu fiyete, aɗa wulla, aan ka a fiitataako, ñannde fuu fiyete. So a yii fay ko gorko fiyata joom suudu mum, na debbo mum, batte aɗa anndi o fiyataama. Ñannde o darti, o hooƴi loocol makko, tappuɗaa o tappi fuu, no dañi to njaaɗon njoddiɗon, mo on ceeriina. A faami? Woɗi a fiyete tan, a fiitataako, wallay ñannde fuu a fiyete. A honete tan, a hontataako, ñannde fuu a honete. Woɗi ko mbiyatmi pulaaku o, so Allah jaɓi, en keɓan ko njiɗɗen, en keɓan ko njiɗɗen, en keɓan sago men, ka kana daroɗen. So a nani Allah wallan fuu, mballa hoore ma fo o walle. Allah wi yoppata dariiɗo, so hokka pukkiiɗo, baaliiɗo, leliiɗo. Woɗi enen daroto darnde meɗen, kollen ko ngonɗen no keŋan ko no heddi faa hannde. So a wi no nden pullo, ko a wi jaamaaru, ko a wi cuuso, ko a wi kaɓeteeɗo, darotooɗo mo jaɓata hoyneede. Pullo, so a wi ɗum, a wi ko hersa ɓuri, mayde ɓuri hersa. Mais hannden so en ndaari no e hono ɗum natti, woɗi tinnoɗen, ngarten ko ngonɗen no, ngarten keŋan men o. Te en jaɓu hersa. Te en jaɓu hersa. So Allah jaɓi ɗo en kersata, Allah suura leñol men, suura leyɗe men ɗe, suura alsilaami fuu ɗo woni. Ko mbiyatmi pulaaku o du tinno, tinno, nanngondura e ɓe wondi ɓe. Pullo tan waawaa hisude so leƴƴi goɗɗi ɗi ngalaa, sabu Allah hawti en. Woɗi leƴƴi goɗɗi ɗi du mbaawaa hisude so pullo walaa. Woɗi tinnoɗen, teddinen ɓe ngonduɗen. Teddinen ɓe, njiɗen ɓe, kamɓe du ɓe teddinen ɓe, njiɗen en, yalla jam e deeƴre no warta. So pullo heɓay jam, Afrique heɓata jam. So Afrique heɓay jam, monde heɓata, adunaaru ndu fof heɓata jam. Woɗi ndaaren jam warta e leñol ngol, yalla leyɗe ɗe no keɓa jam, ɗum mbaawmi wiide. Ok, jooni kam min ndaari wattaade sakitere haala amen timmi. E haala sakitere ko ɗum jotta men. Cakkitene haalam tan mi wiyan faa han pulaaku o tinno, o tinno faa han, baale ɗe tinno faa han nooto. Ɗo walde pullo woni, jiɗɗo pullo woni fof tinno nooto noddaandu ndu tawa en fof kawren. Noddaandu am mi wiyan gure keddiiɗe ɗe, ɗum woni région ŋaaji, cercle uji. Faa wara gure ɗo buguuji joyi ngoni, fuu tinno tawde e men hakkillo. Tinno paama eɗen ngoni golle ñande fuu nodduɗen fuu tawa ɓe nooto. Fay so neɗɗo waawaa warde Bamako tawtondura e meɗen tawa no waawi to woni toon daro yi'e, tawa no wattini hakkillo ko ngolleten. En sago nadduɓe laana. Annda tan ndeenaagu meɗen kina daroɗen en fuu, kina kawten en fuu. Keewal meɗen nafata en. Dental pooli, ɗum jeyi iidaango. So a nanii pooli, poolel gootel so welleke fay a maatta, ka so ɗi kiɓɓi 100 fof a nanan vuf vuf. Woɗi tinnoɗen e keewal men ngal, njokkondiren so Allah jaɓi, Allah faabo.